kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma a yeɓiyankoɓe Piindi TV rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe mo kala salminama a salminago nede salminago teddugal hande ɗo jonde wona gulet ko ɗo e Thiès gonɗen galle Thierno Samody jeyga buuɗi Kouak Thierno gando moƴƴo joom dalil o en garti ɗo ñalawma hande ñalawma warte bandum mo yettani sababu yetta Allah sababu o ko Alaji Amadou Digal keɗɗo banggue ñaamo o banggue nano ina heeɗimi banggue nano ɓi babam hono Diop Hammadi Alassane mo Mbagne ko sehil makko no feewi kanko Samody jeyga buuɗi Kouak Amadou Diallo dognowo men o e Abouba to caméra to Abou Samba Diop ɗo wata yewtere nde hande noon fulɓe ne mbiya so bawɗi piiti koko piyata ko gonga kono mbaggu fo e saha mum mbir fo e leewal mum jontaɗo fo e mbawa ko muɗum hande saabi ɗum eɗen gandi ko dille mawɗe jogo wadde ɗo e Thiès ñande 6 lewru février ujunnaji 223 caggal jibinede annabi Isa ibnu Mariama so tawi président Macky Sall ne jokki jilluji mum e nder Sénégal ina jaɓɓe ne waɗa conseil des ministres e nder région ngaji yettama région Thiès mo ganduɗa ko kañum jogo jaɓɓade ñande 6 lewru ɗimmo so Allahu lamɗo jaaɓi wadde noon goto e ɓiɓɓe fulɓe jaaɗo e leñol ngol hayso jibinaka ɗo dañiɗo teddugal dañiɗo gueɗal Samody jayga kanko garɗon yewtude ko fate mawɗo leydi ndi e cowto banggue serandiɓe e garangal mawɗo leydi ndi Samody jayga buuɗi Kouak bisimilla konngol no yeeso ma. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal nde jettuɗen Allah en juuɗe rasul sallallahu alaihi wasallam en jetti jinnaɓe meɗen e seerenɓe meɗen en calmini en juurima no feewi dendagal julɓe aduna o seernaɓe meɗen e waliyaɓe meɗen e gendiyankoɓe meɗen e hatanteɓe meɗen e lamɓe meɗen e hohoɓe meɗen foof en calmini en juurima en calmini dendagal ɓiɓɓe fulɓe kala tawa e nder dundeji baba adama en calmini dendagal julɓe en calmini dendagal aduna o foof en calmini kadi tawɓe tawde ɗum ɗo e jonde ɓe hono mawni meɗen seydi meɗen Amadou Digal Ba e Abou Samba Diop RTS e Diop Hammadi Alassane Amadou Diallo Amadou chauffeur moƴƴo yitere o tabarakallah machallah e Birom Sarr e cameraman men o Abouba min calmini ɗum min juurima ɗum en jetti Allah en juuɗe rasul sallallahu alaihi wasallam no mbiɗa ni mbeɗa heeɗima ha yeeso ko lawol Abou Samba Diop dardema e Thiès ina mantini aɗa ardi pelle fulɓe aɗa ardi dente leƴƴi ɗi fof aɗa rendini kala ko ene dilla e Thiès ma taweɗa ka khalifa diine mo ganduɗa aɗa fonki mawɗo leydi ndi so tawi a wiyanoma hande haade men ardini e makko kanko ko addi koko sababu o komo jogoy arɗo e kees arde ɗo e yillade nokku o arde ɗo wadde batu jaggue arde ɗo habdude bandiraɓe an hol konngol panta e bandiraɓe keesnaɓe haade men artude e makko taw ko yettude Allah no feewi mi juuɗa e rasul sallallahu alaihi wasallam mi ñaago Allah avant tout yo Allah rokku en cellal e balɗe juutɗe e batteɗe moƴƴe enen e makko fof e dendagal heɓorɓe tawtorede waɗa jaam kadi e aduna o fof ha on ñalawma ara par ce que ko ñalawma mo ganduɗa vraiment ñalawma baɗɗo fayida no feewi ñalawma kadi jarɗo heblanade ñalawma kadi mo ganduɗa jarɗo wadde duwuji jarɗo wadde sadikeji par ce que ko ñalawma mawɗo no feewi so Allah en la ɗum yawti faade meɗen faade région de Thiès faade leydi Sénégal e mbawɗen wiide yimɓeɓe tan ko yo tinno e koye mumen mbatta haqqillaji e koye mumen e goɗɗo konngol noon fayi koye kala ɓiɗɗo Sénégal najo kala ɓiɗɗo Afrique najo tawaɗo ɗo par ce que walla kala neɗɗo tawaɗo e nokku he suka tawi wonde président ari ɗo ma won gonɗo ɗo tawa ko ɓiɗɗo Thiès najo ma won gonɗo ɗo tawa ko pullo walla ko séréer walla ko joola walla ko sarakulle walla ko joola walla ko jaago
ma wot tawaɗo ɗo ni taw ko étranger o jaaka e leydi he kono ñaaguiɗen mo tan ko ñalawma o ko yo won ñalawma juɓɓudi ñalawma pewnugol ñalawma moƴƴugol jikkuji ñalawma anniyaji moƴƴi ñalawma nanadiral ñalawma paamadiral ñalawmaji ɗi cohluɗen wonde yo nde laawol taw goto en fof jagga tigui tigui o ñalawma o ko kam foti darade jaɓɓo mawɗo leydi ndi e dendagal wondiɓe muɗum e setemo wondata o kam kadi foti darade yonna ñalawma o moƴƴina ñalawma o kala ko fewata e makko ko yotta e makko taw kam dabar muɗum ko fodde muɗum fewnude on ɗon ñalawma fewnude dendagal kala ko fewata e nder ñalawma o Abou Samba Diop donc eɗen mbaɗi lancé appel dendagal yimɓe tawateɓe ɗo e heɓorɓe tawtorede yo yimɓeɓe gonde diine gonda e neydi gonda e neware gonda e nanadiral gonda e paamadiral gonda e tamadiral par ce que ko mawɗo leydi ndi arat ɗo ko wiyete ko wonde gardien de la constitution ɗum ko hunde mawde no fewi no fewi no fewi no fewi hande sika tawi wonde région Dakar yawti première capitale o Thiès wona sara e leydi Sénégal ko ɗum carrefour ɗo jahata e leydi Sénégal fof ɗo ɗum wayi kono rond-point ni mbaɗa ɗo e nder wuuro ko ɗum carrefour nder leydi Sénégal wadde wonko soyna e ɓiɓɓe Thiès naaɓe e yimɓe tawaɓe nder Thiès ñalawma o mbeɗa jortita Allah ma won ñalawma joɗɗo caccaɗa ñantaɗa dewɗo lawol baɗɗo fayida mo ganduɗa mawo jibin gartam mawɗam caggal oɗo tourné économique mo président Macky Sall heɓori wadde ɗo henne inchallah taala. Hamma Samody holko mbawɗa sifanade minen mawɗo leydi ndi saabu o wino ɗo omo yilo laamu e région mo Thiès e yimɓeɓe ene mbiyatno beele omo wawi walla o wawa beele ma o gollu walla o gollata l'an 2012 ɓesgu Sénégal fof fayimo e yeeso leydi ndi holko ɓeɗɗa e gardigo Macky Sall e leydi Sénégal. alhamdulillahi en jetti Allah no fewi juuɗe rasul sallah alih w sallam Abou Samba Diop min jettima e namdo ngal ɗo namdal bangal fayida e vraiment ko pulaar wiyata ko haɗa laaɓa janggo sa namdimon président Macky Sall wallahi wonko mawmi haalde muɗum ko gorko mo gandumi min joɗdima o ari ɗo e oɗo galle mo jooɗiɗen hannde o e koye télévision kuccitmi mbeɗa andi kadi holko woni télé mbeɗa andi kadi holko woni réseaux sociaux mbeɗa andi konngol mum e jaajeni mum hoɗo haaɗe nder aduna o e président Macky Sall ari ɗo mbeɗa andi ko neɗɗo juuɗɗo mbeɗa andi ko neɗɗo moƴƴo mbeɗa andi ko ɓi jibinande mbeɗa andi ko neɗɗo jankaniɗo mbeɗa andi ko neɗɗo jaaƴƴo mbeɗa andi ko moƴƴo jikku mbeɗa andi kadi hono makko teyde e cuusal ala ko laamɗo ha woni gonga e gonga kadi hombo yodde laamu ko laamɗo kadi timmuɗo ko laamɗo kadi pewnuɗo e ko gonga noon nde gandatenmo de ko ɗum ballal Allah ene laaɗo mum tan e moƴƴude jikki e makko kono wona eɗen gandunomo ko adi ko juuti nde gandatenmo de ko juste ombo faye élection ngaji ina ndondi koye on période ganduɗen mbo l'an 2012 kono hunde fof ko sabaɗi sababu biyeteɗo Diène Faye kam wonno sababu ha gandirɗen e makko donc kam wonno directeur général hydraulique haale makko haaluji ɗi joni men ɗi pewniti men pourtant on ko séréer kanko pullo kanko Macky Sall donc haale makko haaluji ɗi joni men ɗi pewniti men kono tigi tigi o nde jiidirɗen e Macky Sall jokkodirɗen e mum gollodirɗen e mum tawɗen ni wonko ganduɗen e Macky Sall ko kanko Diène Faye o andano e muɗum wonko wone Macky Sall deke walla wonko suuɗino e Macky Sall ko Diène Faye e hoore mum andano to banggal neɗɗankagal to banggal nunɗal to banggal hillifeede to banggal wonde laamɗo yodude laamɗo ko nden tigi ƴettuɗen pellital wallodirde makko rokkodirde makko jungo e dendagal no Allah rokkiri en gila e jawdi meɗen gila e gandal meɗen gila e mobilisation gonɗo caggal meɗen fof ittuɗen mbaɗɗen e makko kono alhamdulillahi rabbil alamina kankone o holli cuusal o holli pellital o holli tigi hombo yiɗi ɗum wonde o holli tigi hombo wawi ɗum wonde hombo holli tigi tigi ko kanko wonat ɗum ala gono ɗum so wona kanko Allah yante ɗin ɗon anniyaji ngal ɗon pellital saabu Qur'ana wiyata wonde fa ida azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin Allah wondi tan koye fellidɓe Allah wondi koye fellidɓe donc sika tawi a ƴetti anniya faade Allah subhanahu wa taala mbaddata hen ko pellital kono ko timmata ko eko gasata ko Allah timminta ko Allah gaynata foof o felliti o annayima Allah wallimo o dañi yimɓe o dañi walladiɓe o dañi duusi ɓeyo duusodiri Allah rokki woni o laamima kono ko laami ko alhamdulillahi rabbil alamin enen de andunoɓe mo ɓe gila hay hunde wodani gila hay dara ala gila yimɓe ɓe ina waɗi hande temedere neɗɗo walla million neɗɗo walla ujunere neɗɗo hande nana wonde makko ne ñaama e barke makko ne ɗohe beelu makko ɓen Allah ne andi ne wawi tawane tawdateno e yimɓe ɓe ganduɗa ɓen so pewntino e makko ne mbawno hirsudemo oɗo saaha ina tawateno kadi e yimɓe ɓe ganduɗa ko yeddanoɓe mbiyatno mbo wonde o wonata walla o handani hen walla o fotani wonde walla o yawtata
kono enen en jetti Allah no feewi juule rasul sallallahu alaihi wasallam en gonɗinimo en gumimo e on période en jaɓimo en moƴƴini jikki en pelliti kadi ko gonowo en dilleni sababu Allah hawrite hoddira Allah ɗum yantidiri Allah soynani en bonnani jikki meɗen ɗum en jettiri ɗum Allah no feewi kadi kankone kadi o caggal ɗum o woni laamɗo kadi mo ganduɗa kala ko jortono e laamɗo a bona ɗum waɗa o waɗi ɗum a bona continue wadde ɗum ɗon ɗum ko ɗum yettiri Allah no feewi saabu eɗen mbawno yiddemo eɗen mbawno yiɗandemo eɗen mbawno wondude makko mbaɗen ko mbaɗɗen ko foof taw wona laamɗo kirsaniɗo walla wona laamɗo kamniɗo walla wona laamɗo mo liggaki walla wona laamɗo yambara walla wona laamɗo bolle puyɗe kono ɗum ɗo fof Allah dandi ene makko dandimo kadi kankone e meɗen Allah waɗni en suturo ala foof ko wasata kala mbo Allah windi tagui ina jogui ayiba kono en mbawi wiide ko ɗum ɗo woni ayiba Macky Sall walla ko ɗum ɗo woni yawre meɗen e Macky Sall ko gorko timmuɗo ko laamɗo omo yodde laamu kadi ko laamɗo ha woni gonga e gonga laamɗo wayata fof mbo way noon voilà to bange golle mi wino ɓetu makko hay soko seet tan oɗo région mo gonnoɗa guila adana sowa laamade eko laamiɗa ko sa kala yimɓe mbiyamin ɗo waylima ga waylima ɗo waylima beele wonko Macky Sall wayli ɗo ko ganduɗa ina mantini taw yimɓe ne pawi guita mumen oye Thiès Macky Sall ko wayli ɗo ko ina heewi mbeɗa wawi wiide wonde entièrement leydi Sénégal o wayli ɗum ala ka kono balil insana ala nafsihi basira neɗɗo ɓuuri waw ñawde ko hoore mum oɗo région mo gonmi duuɓi nogas e quelque mbiɗa mi ɗo en Allah wonko waɗinimi ɗo e ngoɗo wuuro wiyeten ko Thiès donc ko ɗo tawimi mbeɗa andi kadi nde ƴettata laamu ngoɗo wuuro hol niveau mbo wonno to banggal mahanteri to banggal taliji to banggal kuura to banggal ndiyam to banggal gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa wonde ko gueɗe gurdeteɗe so manque gurdam neɗɗo gueɗe kewɗe mankat ɗum kono hande o nawi ɗum toɓedi ndi ganduɗa ndi weeɓani hay haalde so haali ɗum ni neɗɗo nayɗo walla neɗɗo mo wona joom haqqille ina wawi wiide o ro ko kaari fenata taw walla Allah ne andi enen tigui hen guite men enen tigui hen juuɗe meɗen hande wuuro ngo mbeɗa andi ngoɗo wuuro no wano ñolde ni ene ngo wano rappude ni ene ngo wano tampude ni par ce que Thiès ina joguino probléme kamɓe ko oppose aji tan peeri wonde ha ɗo ɗo kalten koɓe oppose aji tesa Macky Sall teftinomaɓe ina wawi tawa haydara ɓe keɓata kono wonno hombo andi ko firti laamu hombo andi ko firti wonde laamɗo sa laamima laafonɗa ko leydi foof kadi woni dabar ma ko liggade leydi fof entièrement a fotani yebade hay nokku goto wona tan wonde ɓe gotananima walla ɓe gotanima ko ɓen tan poɗɗa nafde ombo andi ɗum kanko Macky Sall o wombo andi kadi o wona laamɗo pour leñol gotol o wona laamɗo pour c'est à dire région goto walla département goto ombo andi ko laamɗo leydi ndi foof ɗum tagui ɗo sinno ko won certain par ce que won certain lamɓe ndewi ɗo won tata adiɓe mbo kono hay goto hen fewnani hen ko fewnani ko fewni ɗo Thiès ko ɗum kala nunɗuɗo hakkude mum e jomum kadi enen ken julɓe ma sayidna illa bima alimna en ceerata ko sona ko jiiɗen julɗo yo Allah dandu ɗum e haalde ko yaani walla ko seedaki walla ko wona gonga par ce que hunde fof aduna ɓuuri caggal yarde sangara ɓuuri harmude ko fenade donc ngoɗo wuuro ko fewni ɗo ko ɗum ne hunde ko waaba ɗum haala ɗum heewa ha ɓurti gila e lycée ji ha e université ji ha e taliji kala ko waɗi important kala service maynoɗo ɗo kala direction maynoɗo ɗo o watte muɗum fittano wurti waɗi koyɗe ɗum ɗo wurti watti nafta a faami donc ko liggiɗo ko ina heewi so Allah jaaɓi kadi gargol makko ngol ma hollir wonko liggiɗo saabu ma gueɗe kewɗe mbaɗɗo inigiri so Allah jaaɓi jaabima ɗum ma wonoye seedantagal ka keɓor ka kalami ɗo ko kono ngo wuuro kay o liggima ɗo liggey mawɗo no fewi no fewi no fewi pourtant wona yimɓeɓe ina ñamlimo ngal teddugal wonani mbaɗanimo nden fodde non o andu fodde makko tan e dabar makko hombo waɗa eyyi ko waɗi ɗo ko min cikkumi hay Fatick ɗo jibinaɗo o waɗani ɗum toon eyyi o liggima wuuro ngo no fewi tawi ɗen kala gonga Hamma Samody Léopold Senghor 1960 ha ñande 31 décembre 80 ɗowi leydi ndi dañi Ablaye Wade no remum woni opposant muɗum dañi yimɓe hewɓe tan Ablaye Baccul en Samba Julle Thiam en Amadou Dansoko en woodi ƴettaɓe nawaɓe caggal leydi mbaɗi service militaire nawa musuko alay saago Abdou Diouf 1900 nde duuɓi mum tati jokkiti ha yetti l'an 2000 dañi opposant ji mawɗi mbaɗi maître Ablaye Wade en e woɗɓe waɓe noon ha heewi Ablaye Wade dañi opposant mo ganduɗa caggal woni Senghor nde hono président Macky Sall Macky ne jogui hande opposant ji saha neɗɗo wima wona tan wonde opposant woni ɗo est ce que wona gañgu woni ɗo e holko saabi ko wona ko wona alay saago mami laamo alay saago mami wona ko kalta hen
aɗa andi Allah jarama Abou Samba Diop namdal ma waɗi fayida no feewi ko arti fof jetti Allah no feewi e ngal ɗo namdal aɗa andi min ɓuuri hawdimi fof ko neɗɗo dariɗo biyowo ko sénégalais digne sénégalais dimo Allah e calɗi muɗum ta ko sénégal najo 100% daro ina aña Macky Sall kala kone añe wonani e muɗum Macky Sall koko yiɗete tan koko yeɓete koko yooɗi tan woni e muɗum ɗum fof adi en hawde sabu neɗɗo sikka tawi wonde ina woni président leydi ma ina woni président liggiiɗo ina woni président nunɗuɗo ko neɗɗo liggiiɗo ko neɗɗo ponduɗo kadi ko gadduɗo potal hay goto nangani o fawe dow goɗɗo on kala ko neɗɗo añirte walla ko neɗɗo wirete walla ko neɗɗo yawrete walla ko neɗɗo yaworte en jiyani ɗum e Macky Sall sabu woni wiye wonde o addi leñago walla wiye wonde kanko de ko guuriɗo walla wiye wonde kanko de o liggaki walla wiye kanko de o fewnani walla kanko de o respectani droit walla kanko de hombo yeebi santé walla hombo yeebi c'est à dire éducation walla wonto yeebi wonto yebare makko wonto yeebi kono kanko ala fuu ɗo mbawɗa yewdemo ha mbiya oɗo neɗɗo ko bonɗo needi walla ko kawjuɗo walla ko puyɗo walla ko ɗayɗo walla wona ligguiɗo ko ɗum jibinta neɗɗo yawede walla wiyede walla ñiŋede walla haalede won certaine haaluji ɗum Allah waɗanimo on ɗon sutura ɗum ala wiyete ko mbo welaka diine makko o liggaki kono o liggaki ɗum wodani kadi Allah ne seedi mbo seedata ko fenani so neɗɗo yayima Macky Sall yayima gorko cuusu yayima kadi gorko mo yawnaki par ce que Macky ko jannguɗo ha alluwal mutowi goo ɗum ko gueɗal ngal Allah rokkat neɗɗo ko gamɓe so neɗɗo yayima Macky Sall sone welane metta kanko woni lamɗo Sénégal kanko laami leydi Sénégal kanko woni président de la république leydi Sénégal so neɗɗo weli neɗɗo ne metti neɗɗo kadi wona mbo haaƴi junngo wona mbo forci wona mbo waɗi hay hunde ko kartalo laamori e dow démocratie laaɓɗo ceer ɓiɓɓe Sénégal naaɓe lammini ɗum an min jiiɗi amin kooli lammini ɗum so neɗɗo kadi ne welane metta mbiyata ka jaɓani yiide walla jaɓani hen huccidde kono o liggaki wona gonga ala fof ko liggaki e aduna kanko sanji mbadi leydi Sénégal kala ko yeɓete hande Sénégal ko yooɗe Sénégal ko feewe Sénégal ko moƴƴe Sénégal ko Macky Sall waɗi ɗum neɗɗo fof ina andi ɗum ha ɗo ɗo gonɗen hande kala ɗo turnuɗa e leydi he sanciji makko nan dari ɗum partout e nder leydi Sénégal sanciji nan dari ko milliard uji mbaɗa investir e nder leydi he a faami secteur uji ɗi fof hande nana nguuri ina liggo kono sikka dawi neɗɗo darima yayim oɗo gorko no way wonde gando ni eno way liggade ni eno way suusde ni cikkuɗa e haqqille ma walla jagga e haqqille ma oɗo gorko ko dofe walla ko kulɗo reedu aɗa yawroma sababu ɗum aɗa ƴettomo walla aɗa yennamo walla aɗa yenna leñol makko walla aɗa ƴetto jinnaɓe makko aɗa haalamo certaine haaluji ko an woni puyɗo ko an woni pamɗuɗo haqqille par ce que Macky Sall di Sénégal famɗini ɗum deglowo ha régla probléme uji bowal leydi Sénégal on haalantaki haala leydi Sénégal nde laami ɗum wonani bo hay yarde kasat hay Gambi ɗo ko kanko régli probléme mum Yaya Jammeh hay goto tawi neɗɗo yeeɗo ko bonne dagal wawa bondinide ha yetto Yaya Jammeh wawa susde ha yetto Yaya Jammeh wawa felide ha yetto Yaya Jammeh te wawa wonde lamɗo ha yetto Yaya Jammeh ɓe haaloɓe fana gonɗo lamɗo te Yaya Jammeh ko lamɗo wonno hol ittuɗo laamu Yaya Jammeh Macky Sall itti laamu Yaya Jammeh hol jippinɗo Yaya Jammeh ko laamu Macky Sall itti laamu Yaya Jammeh nde abbe aduna o fof ɗum pertide bien ne waɗa pénale ne tooña ne provoque natti wonde lamɗo normal ina molto e rebelle aji Casamance ina mbaɗa kala bonandeji a faami ko complice wonno ina mbara yimɓe ne mbaɗa ko woni fof nde o nangodiri e Macky Sall ko kam ittimo e laamu on ɓuuri Sonko bondinede ɓuuri ɗum tidde hoore ɓuuri ɗum joguitade ɓuuri ɗum jogade doole ɓuuri ɗum wonde laamu ɓuuri ɗum suusde ina wawi tongude Sonko e yimɓe galle mum fof a faami socco ɗum waɗa comme no coccorgal ni a faami te ko laamɓe kadi gonduno e muɗum Abdoul Aziz Mauritanie président Abdoul Aziz ko Mauritanie ko gondiɗo Yaya Jammeh wonno Alpha Condé Guinée ko gontiɗo Yaya Jammeh wonno kono ɓeeɗo fof ko laamiɓe leyɗele ko jambereɓe ko yimɓe firtuɓe ko yimɓe wonɓe joguiɓe moyenaji sinno wonano Macky ɓuuriɓe pinal ɓuuriɓe cuusal ɓuuriɓe pellital ɓuuriɓe tiiɗede hoore muɗum ɓuuriɓe jogade peeje aɗa andi o ittaɗo Yaya Jammeh wadde baɗɗa degluɗo ɗum ɗon walla bawɗo wadde ɗum ɗon heƴani e Sonko walla baban Sonko
a faami Sonko wondi tan ko famɗude haqqille e bonde needi e anje Macky Sall e wonde haaside Sonko noon son ƴewdindima wona Macky Sall tan o ayni kala jontaɗo kala ɓi jibinande kala neɗɗo moƴƴo ha sengte ɓiɓɓe fulɓe kala mbaɗɗo rokki gueɗal e goɗɗo leñol o yiɗa ɗum te pourtant kanko wiye ko pullo a faami Sonko ko bonne dagal tan ɓolal wondi ko heddi noon ko hombo ɗesi Macky Sall rewnimo président Macky Sall rewnimo saggere ha ɓurti par ce que neɗɗo mbo fewani neɗɗo mbo rewani lawol rewnete lawol ɗum woni gonga siko tawi neɗɗo rewani lawol jaɓani rewde lawol rewnete lawol par ce que lawol ko fof en poti hen ɓi lawol tawi ko ɓi lawol homo foti hollede lawol tawi wona ɓi lawol ne kadi hombo foti hollede kam lawol ne woodi saabu darade ina sapponoma leydi ene ƴetto yummu ene yanna ɗum ene ƴetto autorité ji leydi ene ƴetto sernaɓe ene ƴetto waliyaɓe ene ƴettina waliyaɓe ene ƴettina leñol fof no worno ina molto e sayi sayi ene waɗa ndeɗo bonande rutto kadi wiye wonde mami ittu fittano makko walla ittu fittandam ɗum ko ɗum hunde nde ganduɗa vraiment o waɗi dépassé borno ha ɓurti ko heddi ko noon hanti wona Macky Sall waddata ko enena waddata wona Macky Sall waddata min personnellement ko enena waddata wona Macky Sall waddata ko leñol ngol waddata ko ɓiɓɓe Sénégal fof waddata eyyi tawi o holnori ko mercenaire uji makko ɗi wondi ɗi walla yimɓe ɓe wondi ɓe e entourage makko ɓe walla yimɓe ɓe o jiggoyi caggal leydi mbeɗa sikki min to banggal haqqillam sénégalais pire wondata e Sonko eko waɗata ko sénégalais jiɗɗo sénégal jiɗɗo avenir sénégal jiɗɗo nafoore sénégal ganduɗo hoore mum pasniɗo jinnaɗo muɗum debbo e gorko foof pasniɗo leydi muɗum wondata e Sonko min cikkumi ɓe wondi ɓe fof ko janankoɓe wona sénégal naɓe par ce que haqqillam wawa jabde wawa jaggude sénégal najo 100% ne wonda e Sonko ina ƴeewa ko Sonko waɗata ko ina huccite ko Sonko waɗata ko Sonko ina haala ko haalata ko ina golla ko gollata ko ina bonna ndeɗo bonande aɗa jaɓa duysodirde mum aɗa jaɓa wallodirde mum walla aɗa jaɓa wadde hen participer e ndeɗo bonande wadde ko heddi ko kanko wi wonde ko maw ittu pittali yimɓe walla ma waɗni ma wattuni billahi llazi la ilaha illa hu mawtaɗo lootiɓe janaza mumen ha paari ina coodi kasankaji mumen ne coyi ina mbaɗe posuji mumen a faamide te hay goto hen ye natirta e wolde he artude natirta ko yo heddo toon aɗa andi neɗɗo natiro wonde mami war neɗɗo a anda beela ko ma war an aɗa ɗamini artude oɗo yiɗi noon ko yiɗi kañum heddade toon ni yiɗa hay artude bomo yiɗi ko maayde toon on ɓuurma pellital won ɓurɓe mbo pellital won ɓurɓe pellital ɓe wondi ɓe e dendagal ɓe o takkodiri ɓe o taari e ɓe o fewjitta ɓe fof won ɓurɓen pellital temi senni Allah ene laaɗa muɗum yimɓe nanɗo haydara yiɗa ɓalli mumen sona jaam ñande ɗum ñande o addi ko amnoto ko ñande yimɓe ɓe pemmodiri ɗo mi senni Allah ene laaɗa muɗum ko leppata ko koye makko koye tuuba makko walla tuubaji ɓe wondi ɓe leppata neɗɗo siko tawi wona bonɗo needi ina foti tongade sharia pour Allah rento toñje rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wi wonde fitina koko tonga ina ɗani kuddi Allah yane pindinɗo fitina Sonko ko seyɗane ko pindinowo fitina ko toñowo kono Macky Sall foti andude wona morom makko foti andude wona giƴiko yo jaɓ kadi gueɗal ngal Allah rokki Macky Sall ngal wona ba makko rokki ɗum Macky Sall wona yu makko rokki ɗum Macky Sall ko Allah rokki ɗum Macky Sall min kaalowo wona min rokki ɗum Macky Sall wona goɗɗo rokki ɗum Macky Sall ko alfadlu bi yadillah yuti man yasha wallahu zul fadlul azim inna allah huwa arrazaq zil quwwatil matin ɓuural ko Allah jogui ina rokka mbo wela ceerno so Allah waɗi hunde weele ɗum an welede e mettede foof ɗum haɗata ko Allah waɗi ko ɗum woni ko wonata so Allah waɗi hunde leydi ndi fof so rendi wima itta ko Allah waɗi ko awa on mayata kono mba ittude ko Allah waɗi ko so Allah itti hunde onon fof so ndendi mbiyano oɗon mbaɗa ko Allah wi wonata ko ɗon on mayata onon fof gason kono on mbaɗata ko Allah sohlani yo won ko ɗum o artir haqqille hoore makko kadi yimɓeɓe yo paam oɗo o wona modèle wona oɗo cohluɗen laamo meɗen o wona laamɗo o holli meɗen oɗo ko o holli men ko délinquant o holli men ko escroc o holli men o hulani Allah o holli men kadi ko goofowo o holli men o wona neɗɗo moƴƴo o holli men ko neɗɗo fitina donc siko tawi noon neɗɗo yii ko wayni ko wiyete ko laadol siko tawi wonde a yii laadol poɗɗa ko falade ngol lappangol e hoore kono a fatani wuppudangol yawta aɗa yaɗa butta e leydi ɗo ngol dasinoɗo Sonko ko noon yimɓe poɗɗi ɗum waɗa o so tawi ko sofru yo yimɓe ɓe ɓormo hawa laaɓa kela bibji ɗe mbadda hen o so diwi mara deytali ko jimmita ko neɗɗo meeɗa yiide aduna ko ɗum woni donc ko neɗɗo mo ganduɗa vraiment pour min ko kanko tan hande hammini yimɓe ɓe ina waɗi woɓɓe nanɗo kono ɓen ne gandi no kaldirta ina gandi kadi ɗo kaɗata kono kanko o waɗi bonandeji ɗi ganduɗa vraiment en mbawa o warni ɗo yimɓe
o waɗi organisé neɗɗo baɗaɗo convoqué yo ar noto en tant que citoyen hay soko bamma laani aduna o fof ya noto e lawol notoɗa no poɗɗa ni notorade holko addi neɗɗo baɗaɗo convoqué ar noto ina wiya wonde ma waɗa caravane ma rewya gueji way ma rewya Pikine ma rewya Tillen ma rewya nder marché ɗum ɗo ko ɗum firti ko adi fof ko wasde teddinde hoore makko hormade ko ñawɗo hoolaki Allah ko ñawɗo mbo hoolaki Allah donc ɗum ɗo ko ɗum hunde nde ganduɗa vraiment yimɓe ne poti hen wattude haqqillaji mumen ganda oɗo neɗɗo ko say ko neɗɗo bonnowo kono cappoje ɗe sappotoɗe hanti yoni yo gasa laaɓa a faami a jaama Hammadou Samody jangue buuɗi koaka wo bembal naajo nanama famama konngol cekkitol tan ko hewɓe ɓe ganduɗa ne mbiya diwan Thiès ko dendi amen saaɓe ɓurɗo hewde fulɓe kewani ɗo e gueɗal keddigal ngal mawɗo galle aynaɓe somi jumani ko ɗo woni e Thiès Ismaïla Sow ko laamu waɗi yuɓɓini gam wallude aynaɓe président Macky Sall hokki ɗum doole gardiɗo suudu men SAS e diwan noon somi jumani ko Hammadou Samody jangue buuɗi koaka kañum woni ɗo Amadou Awad Mamadou ardi pelle yimɓe tijjani anen Abou Dioben ñalawma o sonti mo kala dawra ko dawol mum lañƴo kala takkira banggue mum hol ewna ko sakkingo panta e bandiraɓe men ɓe e ñalawma jeetati nde e joɓɓogal mawɗo leydi ndi alhamdulillah en jetti Allah no fewi eɗen jogui ɗo responsabilité wuuro ngo min komi guide réalisé woni komi ceerno ɗo e nokku he yimɓe fof ne gandi ɗum mbiyetemi ko ceerno Mouhamadou Samody jangue buuɗi korko soh yimɓe fof ne gandi président ne andi hoddiɓe ne gandi yimɓe silaɓe yiidaɓe yonto e safo ɓeɓe kalɗa fof ne gandimi e gueɗal ɗimmal ngal kadi min taw komi gaynaka taw mi ko gaynaka caggal jangde taw mi ko gaynaka e région de Thiès ɗo min woni président APS ɗo région de hay siège o ko ɗo woni suudu men SAS kadi ko min woni ɗo président to banggal économique to banggal développement kadi komi opérateur économique to banggal ko ɓamtata leydi ko nawrata leydi yeeso ko Macky Sall wiyata wonde Sénégal émergent eɗen mbaɗa hen kadi social eɗen mbaɗa hen balle kewɗe sababude yidde meɗen e Macky Sall sababude cihlagal men e makko eɗen deglo ɗo probléme uji kewɗi caɗele kewɗe ɗe yimɓe dañata ɗo eɗen daro hen sababude Allah ene laaɗo mum sababude fittande makko par ce que en jiɗanamo défaite eɗen jiiɗimo en jiɗanamo défaite ko liggiɗo ko pewnuɗo kadi ko nunɗuɗo eɗen jiiɗi kala ko ɓeyde tambo woni ko ɓeyde tambo teddugal ko mbawɗen hen darade eɗen daro e no mbiruɗa ni noon yimɓe hewɓe cikkata wonde ko pulago ala ɗo min cikkami wonde ko pulago tan woni ɗo e Thiès ɗo ko woni ɗo e fulɓe cikkumi ala fof ɗo woni e dunde baba Adama ko gonga noon liƴƴi goɗɗi ne tawe ɗo kono ko woni ɗo e pulago ina wawi nanguirde heddiɓe junggo ɗum ko Allah ne andi mbeɗa e barke oɗo futuro ɗum ko kalmi koko e dalilu mawɗo fawmi ɗum noon ko ɗum hunde nde ganduɗa kadi alhamdulillahi rabbil alamina ɗo kala responsable gonɗo ɗo politique kala guide réalisé gonɗo ɗo kala notable gonɗo ɗo kala coutumier gonɗo ɗo kala gonɗo e administration gonɗo ɗo mbo anda kam heewani mi wiyata kamɓe fof ɓe gandiɓe de kono mbo anda kam hen heewani kadi kamɓe fof ko teddugal woni hakkude amen ko moƴƴere woni hakkude amen Allah waɗni kam sutura kadi ina famɗi garoɗo sona ma arɗo resda ɗo hoore muɗum ara salminami min gandadira wiya wonde mi halfini Allah mi halfinima hooram kadi yimɓeɓe fof kala ko tinmi ɗo alhamdulillah rabbil alamin mi meeɗa ɗo haɓede haram hay lawol gotol kaɓetemi tan kaari jimi ko jabtinde yimɓe wallude yimɓe jabtinde miskiteɓe miskineɓe heɓɓitade miskineɓe gasi e jaggonorde Macky Sall e jaggude parti Macky Sall ha wuura yaara yeeso ko Macky wone dow mum ko waɗa réussir par ce que so waɗi réussir ko Sénégal waɗi réussir ko sénégalais en fof mbaɗi réussir wadde ɗum darade hen ko ɗum farilla ko ɗum sunna wadde ko ɗum nanni amen hen ko ɗum take amen hen jeeyade eɗen bismomo e région he so Allah jaaɓi inchallah maw are jaam maw taw ene jaam maw en gonde makko ɗo e jaam ko yiiɗi ko fof kadi ma Allah rokkumo ɗum inchallah taala o hoota e jaam kadi o acca hen e jaam so Allah jaaɓi jaabima eɗen bismimo no fewi e nokku he so Allah jaaɓi ko jaam tan heɓata ɗo inchallah kala ko neɗɗo fewji ɗo ko wona jaam ma ɗum roto e dow hoore mum inchallah taala on kettima ɓiɓɓe fulɓe salliɓe yaware huɗortoɓe gacce heɓotoɓe belkaɓe e dotta ko funti ko ceerno Hammadou Samody jangue buuɗi koaka o waɗino waɗanno ñalawma yiilima artiɗo wonno sababu ko Alaji Amadou Digal Ba bawɗo haalde ganduɗo fulɓe e gaynaka o e tawtede mawnam Diop Hammadi Ablaye mo Thilɓe Mbagne Samba e dendagal bandaɓe taaɓe ɗo ɓe foof hono Amadou Diallo wondude e musidɗo men mo ganduɗa ko jungo ma ñaamo Bewam Sar
e yanto mo ganduɗa ko abou samba jooɓe yesso a yawa gokkoɗo ka ten ha lawogol ngol so allahu lamɗo jaaɓi kape ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya play store walla google play mbaɗa téléchargé kape keɓa application ma posma tekka kopreje pofta kape gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele kape ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof ceken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma